konngol tan ko salminde mon andinde mon ko o woni Ahmadou Ly o woni joom musabaqo o waɗi kiram mum e Fouta ummade Dagana faye Bakel capanɗe jeegom commune e département ji 4 walla 5 o wi yo ko Sénégal waɗata ko suka population Sénégal ko dañata ko e banggue musabaqaji banggue jolfuɓe e banggue foof wadde yo Fouta yiito hen hoore mum o waɗi kiram namo addi ɗum Fouta ewo Allah waɗi noon o yi waaɓe na amen o yewtide e mumen ewo halfini ɗumen goto fof ɗo gonɗa ɗo jeeyɗa ɗo commune ma o wiya wallumbo e gollal he ewo ko ɗum saabi jotodiral amen min goni hen amin liggodira e mabɓe jogui kaw makko kañum woni secrétaire o ha heptili liggeyam haalnimo haalam o wi wadde so meɗa waɗa tourné daɓɓe ɗe mbaɗanmi ɗe nder Fouta mami wattu hen gamaji caggal Abdoul Aziz de liggey mo liggey on keptini ɗum saabu wona guurɗe fof yettot o waɗi kanko ɗo joni waɗi ko guure ɗe protocole o waɗi koɗo guure ɗe ɗo fuɗɗe foti rewde min battami hen te jaɓɓagal ngal koko kuppa e si foti ɗo ɓurino ɗo mawnude saabu mi lewru hande mbiɗa woni ɗo e gamaji le 18 bato ha le 17 oɗo garo fof mi yaltani gamaji mbiɗen ɗo mi hotani Dakar eyyi wadde noon on liggey jinnomo daña ɗo dental manggal jaɓɓomo ha anda ha gamaji andinama ko mbaɗɗa ko e Fouta de ina weeli amen e si noon kankone o holliti tan lawol ngol ko lawol daɓɓol eyyi ina wawi lawol gongol aroy e si ngol ɗo kam o yiɗi tan ko yo raɓɓiɗ eyyi oto mawni no fewi ɗum taki wayni e si normalement wuuro ngo tan so ardun ɗo foof yimɓe keƴani e galle haalani noon jeeri e waalo eyyi Allah waɗi noon almuɓeɓe kam mi waɗi feere mi rendini ko ɓe goni jooman musabaqa ɓe sernaɓe goni jooman musabaqa kamɓe mbaɗi ɗum ha yuɓɓi min tawtoye wonɓe toyede wadde noon aɓin ɗon eywa won winoɓe ina jiiɗi haaldude ma won winoɓe ina jiiɗi yiidema hande noon Allah waɗi kam wona Mahamadou e Mahamoudou eywa joni noon Amadou Ly nin ɗon annene wonko jinnoɗa haalde kamɓe wonkoɓe jiiɗi haalde eywa bisimilla ma jaafoɗon bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en calmini bandiraɓe ɓe foof honon hoɓɓe arɓe ɓe foof min mbimon bisimilla moɗon e galle moɗon en gardidi hen salminago ngo e bismago ngo hono denɗi men ceerno Ahmadou Ly oɗo mbo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamina Allah subhanahu wa taala koddirowo o hoddiri ye en jotodiri mum e hono ni emin mbiya mon bisimilla moon e galle moon e galle julɓe foof ceerno Ahmadou Ly min jiiɗa junnade ko wiide tan alhamdulillahi rabbil alamina nde miijo ngo miijiɗa ngo miijoriɗa no miijoriɗa ni alhamdulillahi rabbil alamina neɗɗo jannguɗo tubankore ha woodi ɗo Allah yettini gandal muɗum woodi ɗo Allah yettini yidde mum e miijo mum jeeya e yidde heɓɓitade leydi fewndita ɗum fawa ɗum e laawol peewal fuɗɗori miijade fuɗɗorade goomum e alqur'anil karim on de wofani eywa haysa ɓe mbiyani amen ka tijanenke amin gandi hayso ɓe mbiya hayso ɓe présente an amen ko mbaɗɗa ko kolluɗa amen ko ɗum ɗon tan woni alhamdulillahi rabbil alamin ko min nanguirtuma ewo amin mbima noon bisimilla ma e diwan o foof amin mbima bisimilla ma e Toro amin mbima bisimilla ma e Fouta mo ndendaɗa kadi amin ñaago Allah subhanahu wa ta'ala ko gonɗa ko e dow mum yo Allah sembinmo ko jilotoɗa ko yo taw Allah hoddiri ɗum gila aɗa woni e reedu yumma yo taw Allah subhanahu wa ta'ala duwa ko hawre amina eywa min ñaagonoma Allah subhanahu wa ta'ala ɓural e moƴƴere saabu amin gandi ko anni e moƴƴo tan joguiɗa elaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne wiya neɗɗo so ene yiilo laamu o wi on duwa so ɗon duwa ɗi tan dañowo moƴƴina o kala dañowo moƴƴina yo duwane kala puɗɗori noon qur'anil karim ƴetti ɗum yiɗi ɗum jaggi ɗum fuɗɗori ɗum firti on ko jiɗɗo moƴƴinde ɗum kam ala luural eywa heewi noon alhamdulillah rabbil alamina e diwan o ko arateno ɗo gila min enen en jibinaka eɗen gandi no waɗannoɓe politique no gardanno ɗum goto foof e wuuro e diwan o ina heeɓa gueɗal mum kono almuɓe noon kam ko kedno caggal gila duɗe ɗe kuɓɓa gila en jatiraɓe ha yettiɗo kokoɓe tampani koye mabɓe tan kokoɓe gollani koye mabɓe tan kokoɓe tarbinani seeranɓe mabɓe tan e barkeji jinnaɓe mabɓe ko ɗum tan woni koɓe peccoto kono laamu ala e mabɓe gueɗal ala e mabɓe ballal ala e mabɓe dokkal ala e mabɓe yurmede ala e mabɓe hay hunde
hande ɗo so cukalel gañima ɗo almudel sa nawi ɗum dispensaire hawri toon élève ina gañi ɓe cafrata élève o ha sella mbiya ɗum yaha almudo so yeehi toon tene kañum ma ceerno o yoɓa walla jinna e mum joɓa e alhamdulillah min mi dañi ɗum kala noon mbo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamina ina yiɗi Allah ene laaɗo muɗum walla ɗum ko woni ko e dow mum wallata almuɓe ɓe yurumo ɗumen jeeye kadi e programme muɗum winda e programme muɗum anniyo kadi e ɓernde mum kadi ko goonga e muɗum won ceerno goto kaalaɗon yande musabaka nde o wi oɗo de gadduɗo e men ɗum ɗo hay sinno ko punto men ne weeli amen hay sinno ko punto amen ine weeli amen te tawno neɗɗo ine funtire ko yiɗi puccuma joni so ɓoccitima sa ƴetti gafake a faye mum tan tournat fayayma ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina min jiɗa junnade ko ñagade Allah subhanahu wa ta'ala ko gonɗon ko e dow mum ko gonɗa ko e dow mum ko ɗaɓɓata ko jiloɗɗa ko yo Allah newnani ɗum so tawi ne wima kadi yo Allah jaggorane barke annabi sallallahu alayhi wa sallam ala ko min jogui so wona du'a oɗo asmaullahul husna mbo sukaɓe tertori ono ko ille Allah capanɗe jeenayyi garɗe gandaɗe ɗe ko ɗeɗo duwora kala ko duwora Allah ina jaabo ko ɗum min duwi yo Allah newnu lawol ngol nurɗina programme o Allah itta programme mo mbaɗɗa o nanna e ɓerɗe Sénégal naɓe fof debbo hen e gorko hen suka hen e mawɗo hen goto fof alhamdulillah rabbil alamin yiya ɗum yiɗa ɗum yewo alhamdulillah rabbil alamin Allah waɗa hen tene barke ko heddi ko heewi ne woodi kono tawde en gandodiri en gododiri ma artoy amin jogui doléance uji ha mbayno leydi ɗi min poti haalde ala ko min kalno minen wonɓe ɗo ɓe kam ala ko min kalata haydara so wona ko fati almudagal min ngala programme goɗɗo minen koko fati almudagal tan ko ɗum woni ko min kalata ɗum noon yo Allah won ballo yo Allah sellin yo Allah sembin te kadi alhamdulillahi rabbil alamin min kersani ɗum haalde ina jeeya e nduɗo lewru ko ɓuuri musde yimɓe ɓe ko ɓuuri ɗumen mettude ko ɓuuri ko yande e ɓerɗe mumen ko ɗiɗo manifestation ngaji baɗɗi e nder leydi ndi kanji fof so ɗi ndendi ɓuuri hen musde yimɓe ɓe ko gueɗe ɗiɗi ɗe sukaɓe tokosɓe mayɓe henɓe e punti e penale gueɗal ɗimmal ngal université duɗal jaaɓi ha tirde to ganduɗa ko gandal yilete toon tene no bonnirani ha boni ine muusi kala gandu jiɗɗo gandal ɗum noon alhamdulillah rabbil alamina almudo kam dewɗo e duɗe ɗeɗo ɗe min gandi tar guila e alhamdulillah rabbil alamina e ceerno Souleymane Bale ha ceerno Hamme Baba Talla en ha yetti e seerenɓe hande jangguinoɓe ɗo ɓe a yiyata hen almudo darto ɗon yaade wona festine duppa walla ne bonna ko muusi ɗum ko fof ne wonde haqqilantagal muɗum ɗum noon yo Allah won ballo kala balluɗo almudagal wallahi ma Allah wallu ɗum man kana lillahi kana Allahu lahu kala mbo wonani Allah nela sallallahu alaihi wasallam wi so tawino Allah subhanahu wa ta'ala ina jogui e wa famille e leydi ndi son tawino wiya ɓeɗo ko koreji Allah kam enen gandi ala koreji fof ko yimɓe fof ko Allah woni lamɗo ɗumen kono so tawi aɓe goodi ko almuɓe janggoɓe Qur'an kolluɗa amen ko gonga kolluɗa amen ko aɗa yiiɗi amen aɗa yiiɗi komin goni ko e dow minen amin jiɗma ha e yesso Allah amin ñagonoma Allah moƴƴere kala ko manki noon e jaɓɓugal ngal oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca haqqe jazakumullahu anna khayran ewo ko weltare mawde président ko adi ko pop ko mbiɗa ko ka kirowo annabi o sallallahu alayhi wa sallam wiyata so tawi neɗɗo o wawa hirde l'islamagal makko ina manki kadi ko weli min e ma pop ɓuri wasde mantude nema Allah pop ko kersowo jangtade histoire mum an a andini amen holto ummiɗa ha to tolniɗa hande alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah fawma ɗum nde fawi ɗum jiknaɓe ma nde a mettinani a jaɓiri ɗum Allah inula ɗumum a etima ha Allah yaltinma hen ay neɗɗo ko ɗum ɗo woni neɗɗantagal andude me rewi ɗo par ce que so tawi a rewano ɗon hande so Allah rokkima nema sa finno tan dañɗa nema a rewani to dewɗa ɗo a andata tiki hol maqama nema o a andata fayidagal nema o wadde amin ñaago Allah ɗum yo Allah ɓoynu ɗum e juuɗe ma ngam annabi sallallahu alaihi wasallam an e waɓeno ma
minenne amin gandinma kala ko gonɗa kirowo mbeɗa andi alhamdulillahi rabbil alamin ko pulaar wiyata ko walla hal yiitun mbeɗu mum aski ɗo joni ne garanmi nde aɓeni seeremɓe ɓe nani mbimi ɓe wallahi waawi ummindemi to ummimi to jottade ɗo e kiinguleki tan ko almudagal goɗɗum kam mi yiyani wona sababu ne ma adimi ɗo de ala ko sababu ne maɓɓe kamɓe almudagal mine fasnade almudagal e hirandemi almudagal e hirandeɓe ko ɗum addimi ɗo yantude noon anne sa ari keƴa e ngal teddungal par ce que min mbawa teddindema taw min teddinani koye amen noon min mbawa yiddema taw min jiɗani koye amen noon alay saago min jiiɗat koye amen min kaldi min gandi aɗa ara wadde kala goto e amen ko nangi walla hunde nde no way sattude ni pop min kawra ɗo sa ari tawa amen ɗo min mbasa firtude aadi hakkude amen ko wona ɗum ko kadi min beltima hay sinno ko goɗɗo mo mbiɗa hande mo ndenduɗen Sénégal men o so ari ɗo ina arde amen no garduɗa ni min jaɓɓoto ɗum min belto saka noon fuutanke ɓi fuutanke mo min ndendi ƴiƴam mo min ndendi pop ina haala amin nana taw goɗɗo nantinani ɗum kadi ko beltoru ganduɗa ko banggue mum woni ko wona ɗum ko to banggal ceerno Mouhamadoul Moustapha ko haali ko ɗum ko minen desnomo ngol konngol min ɓeydata toon haydara ko banggue goɗɗo woni mo ceerno Abou nde wande annabi sallallahu alaihi wasallam inna wiya mallam yashkuri sababa la yashkurillah kala mbo wawa yettude sababu so yetti Allah ne jettoro mum ina manki minen amin jettimbo sabu so tawi hande alhamdulillahi rabbil alamin a ari ɗo eywa an aɗa wawi yiɗande amin hunde kono noon koma Allah ñaawa aɗa wawi wasa wadde programme aɗa totta amin hunde kono kala nde Allah ñaawi aɗa totta amin saɗa wela saɗa men a tottata amin kono pop ko kanko woni sababu wadde min jetti Allah nulaɗo min jettimo kankone koyɗe ɗiwo ƴettiɗe e jaɓɓal ngal o yaɓɓingal e yakar mbo yiɗani wuro makko e walla diwan makko yo Allah yettin ɗum ko wona ɗum ko no cheikh Mouhamadoul Moustapha wini e wa arabe ɓe mbiyata laysa al yatimu alladhi qad mata waliduhu inna al yatima yatimu al ilmi wal adab sa yi tan hande université ina bonnireni walla Dakar ina bonnireni ina gasa ɓe gonama juɓe de kono ko mankude needi ko ɗe gueɗe ɗiɗi jatata yadata ko needi e gandal sa dañi gandal a alda e needi a dañi gandal lorlowal sa dañi needi a alda e gandal a ƴukkoto tan a anda ko kalata ko ɗe gueɗe ɗiɗi jatata daña gandal daña needi eɗen gandi kam neɗɗo yahata université wiye ala gandal kono ko needi ndi manki neɗɗo noon so tawi ala needi a ala ko koriɗa wadde sallallahu alayhi wa sallam wiyata ida anta lam tastahyi fasna ma shi'ta so tawi a hersata a hulata a miijotako gollu kala ko beleɗa yimɓe ɓe ko makarimul akhlaq o change minen noon so min dañi hande baɗonoma ina eto taftade jikkuji yimɓe ina eto fewndude ɓiɓɓe sokonaɓe ina eto fewndude ɓiɓɓe leydi ceerno minen mbiya ka hamin daña kono hoynanteno so saami hoccete ewa alhamdulillahi rabbil alamin noon laamu koye juuɗe Allah woni kala mbo fodani heɓat kono noon neɗɗo kadi ina jogo mbo yiɗani ewo min de alhamdulillahi rabbil alamina ni no gaddirɗa e amin ni no ƴellitoriɗa e amin ni amin jogui hen yakar nde wonde cheikh Mouhamadoul Moustapha wi kala kolluɗoma ko jiɗɗa folma minen to jaltirɗa ɗo e alqur'anul karim e wallude duɗe almudagal walla duɗe Fouta walla duɗe Sénégal e adorade to gadoriɗa ɗo
ceerno alay sago ɓerɗe amen oño fewde ma par ce que min puɗɗima jogade ma confiance hay so tawi gandal ngal yettoyaki toon saabu neɗɗo ko konngol mum tan ay ina heewi kala nde neɗɗo o na haala ko wonani ɓernde mum ambo heewi waddini ɗum woni ko Allah wiyata kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafaluna kutuya Allah mawni e yimɓe ɓe ngannduɗaa haalooɓe ɗemɗumuyan taw wonaa noon fotee ɓerɗumuyan ɗum Allah fof ɓuri anji neɗɗo o so tawii tan ka ide mooli Allah wonaa naafigaagal nanay neɗɗo o wonaa amo janngi fenaande hawa waawi taw tan o waɗaani mérité fenaande kala nde o wi ambo eto ñande heen haalde ko wonaa goonga ma yi o jajjatta seeɗa kono so Allah wallimo tan toujours ko haalata ko goonga ko e ɓernde nde regoto e ɗemgal ngal par ce que an haalama ka machallah ina regi amin nani ɗum ina tabiti e haqqillaji amen ina deeƴi e ɓerɗe amen heddi to banggal ballal ngal no ceerno Mouhamadoul Moustapha wimani ina gasa hay ko min kaalani tawa aɗa andi par ce que koye Sénégal gonɗa ka dewɗo e jaar jarlu to ndewɗa ɗo ka fuutanke hay sa ɓurani wonde ga mi sikku wonko ganduɗa hen wadde kala ko min kaali e ko min kaalani jokkiti ɗum haqqilantagal inchallahu mawlana imamu Shafi'i wiyata ida qila hilmun qul falil hilmi mawdi'un wa hilmul fata min gayri mawdi'ihi jahalun so tawi neɗɗo wima so neɗɗo fiima ɗo hello haqqille joni wima muñ inchallah ɗum no muño muñal ko waɗi ko waktu mum so tawi ko muñal haqilantagal yonti waɗete so tawi kadi ko ɓoorede fiyodiri yonti ɗum waɗete neɗɗo o anda an wonani mbaɗa ko ari pop aɗa wawi eywa minen ñokkani ina haala ina wiya neɗɗo ma fuykino majjikino ɗaykino mi anda majjikino ko majjani wallahi ayi ɗiɗo bolakaji ɗi kaalaji yimɓe ɓe ina jiya mbiya ɓe ganda haqqillaji en ngala pinal ngala ko gandi kono wallahi ndaw kañe ndaw gandal ndaw pinal heddi malgré jomumen disnodirtaki annabi sallallahu alaihi wasallam Allah winombo disnodir e sahabaɓe ma wa shawirhum fil amri wa amruhum shura bainahum ɗum woni aduna kono wona kala ko arema mbaɗa ay mi nani ɗo dumunnaji aɓe mbiya aɓe ƴetta fodde 100 jangowo mbo 18 ans ha faade 30 ans an min so tawi mi ala duɗal mi ala duɗal a ƴetti kam holto panɗa kam e duɗal janagal aɗa suusi addeme duɗalam ƴetta goɗɗo gadda ɗum e duɗalam teno ko min jogui programme duɗalam kadi neɗɗo mo ganduɗa ko 18 ans to banggal Qur'an jiya joguiɗo responsabilité walla mo ganduɗa ko responsable ina wawi gerde danda an almuton ɗiɗon tan cukalon ɗiɗon galle metti gerde saka ko foti no duɗal mo ganduɗa ceerno so rewani hen tan almuɓe kanqinat ɗum ɗum pop ko wasde yewtidede won gueɗe so tawi aɗa yiɗi ɗum wadde te jiɗanɗa ko ɓe mbaɗataɓe ha belto a joddoto e maɓɓe namnoɗaɓe enen holno ɗum ɗo foti yarude ɓe kulluma damal kono sa wi tan an ya won Dakar ala ko ganduɗa e gaynaka a ala ko ganduɗa e ko gawa a ala ko ganduɗa e almudagal walla ɓe disnotoɗaɓe ala ko gandi hen so kaalinima ɓeytoɗa ko majjude woni probléme o ko yimɓe ɓe poti yewtidde ɓe jewtitta e mumen ɗum noon ɓaade ko ngol laawol ƴettuɗa min pindinna hen gila law yo Allah newnu yo Allah wallu min beltima allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim